gonɗa ko caggal leydi aɗa yiɗi leydi galle walla ni gollade e Sénégal Global Invest SK bismimama jeegu tereji jogiiɗi kayitaji laaɓɗi galleji moƴƴi biroji juutɗi nokkuji demateeɗi Global Invest SK ina waɗa hen ko weɗɗa luugol galleji e nokkuji joɗɗi ko gollal ngal Global Invest SK seedana Global Invest SK ko wallude e wallodirde e ɗanniyankoɓe no koɗiri eno ɓamtori e Sénégal kala jiɗɗo hebde hen nokku Global Invest SK wi wodat ko nanuɗa e ngalu ko heddi ko aɗa yoɓira seeɗa seeɗa ha nde gasnuɗa keɓa nokkuma kala jiɗɗo jokkodirde e mabɓe yo noddu e 00221 78 457 05 50 Global Invest SK ha yo jaam ari Calma, ben darma, chakalma, ebe peuja ya karma. Do yewi, toya toni. Je t'aime à la folie, Fomani anani, olgo kebi. Awelti. Petit dans un ando. Non, ni le manque no xam sédé comme ça passer du temps. Iblis yalti gallo. Seytane yalti. Ac toñ. Mais xol ma kal indi ma hay ko dama yalla fi mi tan ko iblis yal. Un bon wala ay toñ. Ac toñ.
Assalamualaikum. Soxna Umu Bada. Sëñ bi. Xoolal Aïssata am na lii moom. Moom de war na koy utaay. D'accord. Jamono wul. Waaw. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, nak soxna Mayra. Oh, musu sax. Man Alsel. Ada sih. Badai tampere. Moo lu liggéey. Badai tampere. Jam tan bari. Bismillah. Badai tampere. Jam tan. Bara boyan. Ala boyan yo. Alhamdulillah. Moo lu liggéey. Nam bolo wonto. Jam tan ako. Badana liggéey. Moo lu liggéey. Alhamdulillah. Jam tan. Yu mayen bari. Jam lu ci. Abe jam. Moo lu liggéey. Alhamdulillah. Bara boyan dore. Ala boyan do en. Aduna kam ne Mayram nana fanma dow nangam mbimi wallahi komi jaltunono on ko janomi ɗo tan woddani avec monsieur le maire won site goto mo hollanno kam yiɗano yaltude ni mais quand même il m'a forcé de yaltude pour yadude e makko quoi Ça fait plaisir sa jaada e makko seede joni nak no mbaɗɗa no moral o woni mbaɗen en tello seede to ko andi moral yawata artude sabu anama jani haaɓi hami mo machallah ko moƴƴo koye fittandam woni et aussi kadi suko tokoso aussi ganduɗa presque woni koye damal aduna et tout ça no muusi quand même no muusi ha joni kam moral ono ɗo mais ça reste quand même j'arrive pas surtout somi joɗima dow hakkillam wonat tan koye makko mi wawa yejjidde ma bon ngay cukalel nehingel sa sam ari ɗo teddinnon kam no feewi sa c'est normal ay sahaji ko wiyanno o sehilamo e neɗɗo moƴƴo papa ya secrétaire ma o moƴƴi mariam mboɗo yiɗimo nangam Allô? Non, pas de problème. Ça va, on a Sydney. D'accord, Inch'Allah. Merci, Diara. Salmi. D'accord, Inch'Allah. Allah est pour les consoles. Ok, merci. Ok, nani kala. D'accord. Mais vous comment vous? Mais ko yaltino. Mais har jen kon nel butugo ngol? Non, ça va. Mais ko woni? Eh, Yoni! Muji? Ko woni an? Igula ko woni? Mbimi Yoni! Yoni! Mi yatti ko woni? Mais c'est quoi le problème? Anda ko woni problème o? Anda ko woni problème o an? Mais hol ko woni problème o? Moment mo ganduɗa ɗum ɓurnomi fadde guila mbaɗen mariage ha joni mi daña occasion pour heɓde intimité e men an aɗa yaha noto yo téléphone oɗo imbécile oɗo caga yaltudemo gallo kadi accaɗo kadi gonen e jaam. Mais silence an Aïssata non ɗo? Ko woni kam e Aissata? Mais an aɗa selli an? He mbimi so tawi aɗa selli en mbawa heɓde temps men en mbawa heɓde intimité men déjà eɗen passé un bon moment e piscine he jahar jaabo oɗo imbécile oɗo caga an Aïssata non ɗo ko yummakko walla mbiya Aissata nan ɗo ko woni kam hen e aɗani ko 40 man foto fontomi an hoto fontomi de mi haalani jagga téléphone oɗo kooni encore un peu de respect wallam ala un peu de respect aɗani ko 40 man mona guiji que ça soit la dernière fois aɗa watta min dani
appel makko ɓuri wadde important enen e moment mo mbatten non absent non si appel makko ɓuri jogade haaji e min mo gonduɗa o min debbo ma o que ce soit la dernière fois waɗi manque de respect hoto ɗum ɗimmide ma anani wona guiƴe c'est quoi ces manière ana ñak fay encore musu woni galle hokkata yimɓe jam mais hay so yalti galle kadi yimɓa dañ jam mais alors ko wonno koyde ma adduno ham ɗo en ko terrain gonɗo Kër Massaro ok o jogui hen client te an haalani hen taw haydara a yeeyi wala yeeyan ɗum ala mi yeyande mais mère ko tagi yeeyan ɗum mbaɗam nodduma ham tampi nadduɗoma téléphone ma sonal a ettata joni somi jettani an ka koɗo ou bien mais mare min sa yi mbaɗmami to mbaɗmami ɗo pour min somi ronki an mbawa gonko accord ma paɗen noon par ce que mi nuldima email aji 3 a jaabaki mais somi jaabaki a noddam téléphone mi noddima tan mi heɓanima ok terrain gonɗo Kër Massaro alaji pate o ok so taw prix wono moƴƴi kam aɗa wawi yeey waaye nag bii moom jàpp naa ko jàpp naa ko li nga ma waxoon def naa ko ndaxte bi may nuus rek moom manuma kaa jot ba bidiw bi ne yol ma ne ko nuus rek ci laa def li may def dina gën kër gi nag alhamdulilah moom du Absatu la tudd waaw Absatu waaw jëkkër bi Adama waaw Adama moom jàpp naa ko ndax yàgg nga ko fii nuus moom nuus nañ ko ba tey waaye nag li ma laa xamal mooy gis nga gën bii mu gën damaa xam ne moom liggéeyam ndeyam ak sang giñ ko sang dafa tax jàpp ko ba ne ko nuus du yomb waaye nag fu loo gis du ne day am foo nga xam ne porox ndol bu nit mën a jaar ndax man jàpp naa mbër de jàpp naa mbër bu nga xam ne moo ko gën a déggal waaye moom dina gën kër gi mais su gënee gën dina del si waat waaye nag balaa moo del si mën na ñoo jekku ba nga xam ne bu ñëwee boo ko naawtalaatee ci ba mu gënaat kër gi dootu fa dugg wallaay maa la wax a wax lii ceerno min kam aɗa andi jol fam pewani min nanani jol fen feewi kono kalɗaɗo ko mi nani ɗum min no mbawɗa wallirde kam fof beele tan waɗa feere o yalta o galle mbiɗa yiɗi gati ko wone faama ko wonani Absatu faama kam waɗani hay balɗe 3 tawa en lijitima o yalti kono Absatu oɗo mi ronki ala feere nde mbaɗani min noon ko yakare tan e hoolare addi kam e ma gati miɗima ko ɓamɗen liggodirade ko wona hande te kala ne liggodirɗen mi heeɓi hen ndam he biskata mo ari ne arde nokkos mum ha koni watte noon aya omni ñama ko ha ɗiggi pobaro ha ɗiggi rofo ha ɗiggi machallah haɗa ma umare juuɗam noon aɗa resal yaha ma taw o wawi ndefu sibi min gogoma mo ndef tan mbawmi wona joni mo hollata après holno lo rofirte wona honko ñinnum namdadema Aissata ay ɗeɗo balɗe galle men on wawi welde jam tan woni ɗo hay goor sipira hay goor dugda kiram ala non non gogoma yeehi yimɓe gone e jam mum Aissata a yewni gogoma Gogo yewnani i mbara wona sehil ma o wi yam wat ɗum ɗo to min mi yiɗani ɗum ɗo kalɗa ko de ko gonga min mbiɗa andi fof ɗum wonnuma ka yiɗa mais hay batte ko gogguma tan a faami kanko tan e yumma jiɗimma e baaba ko gogguma ko yumma
kala ko yamirma ya wat min to bangalam woto miijo hen hay batte wonkara waɗa ni mbiɗa andi kanko yamirtuma mais ala probléme d' accord ñum fat mi waɗa gattugal ngal gogo ma de waɗa ko barke hade mi mayde tan wiya aissata ndonnam bamma ndonnam adama waɗa charle continue musal men donc min fof mi acce jungo ma no mbawɗa wallide kam fof miɗa yiiɗi mi añani hen hay batte ko maayo o yalta o hanga o yalta o wonto handicapé o yalta no wawi yaltede fof yo yaltu galle o tan min joni no mbiruɗani fof ko noon tan mbaɗirten mbiɗa caggal Allah mbiɗa caggal ma gis nga man danga yow nag danga soof de yéen daal lu mu xaat ngeen ne fa ñemax seen lak boobu bii man sa gamu laa boo ñëwee nga jang fexe li ma dégg sax nga lak séeréer jog aɗa mbinanta pulaar ay jol fero fi man kay li ngay wax dégguma ci dara waaye nag baax na xam naa ne li ma xam ba mu leer a leer mooy ndaw si moom du ko yomba nuus te defar tere attention ak moom ndax te xam naa boo ko songee man nga koo daanu de waaye bu daanoo suuf it mën naa jógaat parce que liggéeyam nday ba daa baax de waaw waaye kii nga xam ne mooy jëkkër bi moom dinaa la defal loo xam ne waaw li nga bëgg di nga ko am ci moom waaye du gaaw de gis nga ni nga njëkk a génnee ku njëkka di nga ko génnee kii alhamdulilah ku njëkka ni nga ko génnee di nga ko génnee kii te boo koy génnee du doon bii ndax boobu bidiw bi da doon ñorom ñorom ma ne ko nuj xëpp ci li may xëpp mu ñorom yi ànd ak moom waaye day dikkaat léegi nag pour loolu noonu dina am lu ma la jox ñetti fan laa ko may mu genn ker gi noonu bidiw bi ne ñorom la naan ñorom ne mot ànd ak moom ba jamono neex nga delsi min kay ko mbaɗɗa hen fof mbiɗa yiɗi mbadda gi téye ko yo yaltu galle o tan waaw yo yaltu galle o tan waaw xaaral ma jëli ko te boo ñëwatee da nga jàng séeréer ndax man li ngay mbat xaw ma ji sala jaɓi min ma e ɓoydi noon wona hannde waaw kay jaɓi voilà janngo a naatan wañde jang ko an defat maaro aɗa wawi defde maaro ay so defata waɗa o wiyam eyi holno maaro defirte saɗa defa maaro no mbatta a fawat ɗum ɗo ɓarna a waɗa diwlin ha chance waɗa liddi mbaɗa liddi liddi ɗi a wasat ɗum walla wasta a wasat sa wasi a rofat walla rofta moƴƴi kono mi haalanma ɗum sa wasi liɗɗi ma par ce que mi waɗi hen tumbat liɗɗi woni hen cahat to woni hen cahata ko noon tumbirta to min ko tumbirte ko ɓuuri kam yidde par ce que ɗum ɓuuri welde d' accord so yeehi ha sahi liɗɗi ma ko mbatta itta liɗɗi ma waɗa rosi sa waɗi rosi waɗa ñuuro ñaw ko refta hen waɗa ɗum ɗo nduggu wona janggo a defat maafe si janggo a defat maafe aɗa no maafe defirte aysata haalam no maafe defirte an aɗa waɗi dëgër fitde maafe fo ñankitanga ñankita wala ñankitanga ha pala ta barma fawa bange jo o yunde fawa yunde waɗa ɗum ɗo diwlin sa waɗi diwlin ha pala waɗa ɗum ɗo aysata han ɗum ɗo mbiɗa ne janggo maafe ɗe so wimi ya defanam ɗum ko ñankatama ko gosi jogorɗa wadde andi hen caggal lawƴen kaahe ɗe halimata miñam ay hande min hande komin naƴi ko nañuma ay tulla e hande réseau koko arti normal tulla e ay ɗo tawmo leli nane mbimami o haalantuno kam tan o haala Aissata e Adama sehila makko ɓe kamɓe nayo ɓe noɓe jadiranno nden guila ɓe goni sukaɓe hay mariage mbimami foof ala foof ko haala wadde o selli mbimami réseau makko hande koko arti normal ni mbimami o haali ko haala neɗɗo mo hay dara ŋaccani ko mbiɗa ko haala sehila makko ɓe haala o Adama o Aissata oɗo e haabi mariage haabi kañum adi resede kamɓe foof mbiɗa oɗo tulla e siftude ɗum foof mbimami kala koɓe kalno toon guila nden ha no gasiri ni foof ala hen ko fo haalna hen en kay wadden malama
sehil makko goɗɗo Aissata mbimam an kam tullani to Aissata o wi Aissata a haali gonga de min de ko sellani komi yiyando Aissata de o wi kam Aissata guilan dafami ha joni koko woppi mbimi ha kay ay min ɗo haalta nde mbami kono guidaɗo ni Allah hande ɗum min mbiyata ɗo yewtude sikkuɗa wona to jaaɗa to waɗi effet ko sakkiti lorade mbimi mi anda ko ɗum mi anda ko holɗum kono komi anda fof kam hande kam réseau makko ko pela Allah no wawi jaam yaade so kam ko ɗum tan jiɗɗen i ɗum jiɗɗen tan jiɗɗen de ɗum tan jiɗɗen par ce que en mbimami an Adama o wi Adama on kam waɗa kabar Adama ko mbimami ala fof min cikkan ko haalɗo ko fof Allah ne andi cikkanomi ko ɗum ɗon ala e hakkille makko ndek ala hen ko fof majji ko majji yasin ko yettere Allah tant que kam o watti siftorde ko ɓenni ko o watti kadi siftorde sihilama ko ɓeeɗo nayo an ɗum noon waɗa effet de tato kay kanko watti ɓe nayo a haali gonga min yaaro hakkille fudda heyade ine wawi wonde ko andin tan ɗon kay yalla yataw tan ko ɗo haaɗat tan yo haɗa rewat tan haaɗana en ɗo enen kam ni so continue en dañare jaam par ce que en tampiɗe en tampiɗe ɗum kam moom yo jaam yaaru yeeso tan wiyede yalla newno a tan kay yeehi ha watti miijaade ko ɓenni omo haala wallahi o haali hande kam hakkille mo ma dey seeɗa joni a yahan to mbiɗa to walla holto hay nokku mi yahani mo an ko kewi ko gonɗa ɗe balɗe fo hat kam nodde rek haɗa nodde rek elle ko horko jogani ma ko kewi an ɓuuri andude wawa tawde mi galle mon mbiɗo haalanma pour mi haalanima ko ƴew guiram ɗe rek ƴew guiram ɗe e après mi ɗanaki mi ñamani mi yarani min ko guurami joni ko walla meeɗani sikkude mo guurɗum e aduna me mo ande ko ɓen hande cukli woɗa kam tampina nani a walli kam a wari kam a noddali e haala hewka jin mbiya kam haala an ko woni probléme ma ko hoɗum anda woni probléme am mi anda anda ko gonge ma haal cukka neɗɗo rek haɗa nodde jamma e ñalam a haalani ko woodi fulla ko woni probléme ma walla ko gonta ko ha signe hoɗum mino kalto gon kalto jayami kalto jooɗimi kalto lelimi image haaɓi arata yam et puis ko kewi ko vraiment Binta ɗum mi wawa supportude ɗum taw haalde gonga kono anda mi wawa supportude ɗum somi yiiɗi nan ko kalta ko haabi tagui jammo ñala hokkam nodde joni an ko heeɓi ko haabi ko fonno heɓra woodi en mbawi hen hay ndiga te haabi ko miñam ko heeɓi ɗum ko min fotno musde mais wona an pourquoi musta kam an haabi ko miñam hay min et puis an ko an ɗum ɗo fof ko an nani kam hen ganda ɗum et puis an ƴeew pour ganda affaire goto min en tant que mi haalani gonga o mi lernani gueɗe ɗe wallahi mi ɗantako ɗum kam ganda ɗum nanna ɗum e hoore ma mi haalama gueɗel gotel de ɗo joɗɗen hen ɗum kaala jaaha kaala woni an moom ya andu a yakkima aduna ma ko an rarata nak sa welama jaaha kaala min haajam ala hen ɗo woni kala leli mi ɗanoto par ce que ko woodi ko haaji kam hen hante sa yeehi kalɗa an ma andu ko tawatma hen min hay tous tawata kam hen mi haalanima nak ko an rarata nak ko ɓuranma mbaɗa an ko ɗum mbiyata an ko ɗum mbiyata an Binta an ko an woni ɗo en confiance mi joguinmami mbannomi hursindema ni e fof nannaka mi ɗiɗo probléme uji gandade min ni sah guuram haydara jarnani fof ko an waɗi an nani kam o probléme te mi mata taw gonga o mi haalani ɗum maire o mami haalani ɗum gonga o et puis yimɓe fof ganda fof ko an waɗi ganda ɗum joni mi haalanma min kam mi yaltinan hen hooram aɗa yiɗi nan gonga mon fou haajam ala hen sa yeehi kala ko lawol ngol nani ɗon ya min de kom en tout cas min dal
ça va eyyi moƴƴi nayi ɗon kala ko wawma hen dal nak sa waɗi ha paari kala ko jiiɗa rek yo andu ko an ciao am so hay gasnude haɗaɗa yaha eyo joni ƴeew wat feere ƴeewa caggal ma kala ko coyniɗa nde ɓowɗo ganda ko min a nani de eyi rento hoore ma no feewi rento hoore ma rek mi haalni min mbeɗa andi to koɗɗa mbeɗa andi yafruji ma mbeɗa andi fof ma ana wawa majjirde ko ɗum nandi kay an nandi ko elle ko ɗum ɗo fof ko an watma arrangé ɗum cikkata moƴƴi ren hoore ma rek ɗum mbami wiidam ren hoore ma moƴƴi problème ñalom kalde arti encore des problèmes dans la maison Holmo kolo to mi no han